Planet Beats. Lo que yo burte, caca llena de mum no hay muiste. Coparo, dole le lio, tanquitim nene. Nene ye hi opi mana soma e teke. Ile kati gu koko wan matete. Na bule chuka go aduna e chadele coparo. Mena mumu kosa menu nene. Dole le lio, dole le lio. Yuma e alti aduna, dole le lio. Amma yati aduna dolo lelio tele duna tele duna no jangini aduna jangini ma ene po mare kitado kumbo mata kumbo kumbo mata kumbo mata wi ala ji woi wi ala ji woi mi woi da dam ha wi ala ji chief wi ala woi Kumbo wi ala ji malega mo wi ala ji massa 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 wi ala ji tan jetti men wi ala ji la ilaha illallah la ilaha illallah kumbo innu allah wi ala ji wi ala ji wi ala ji massa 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 neni yehi gorgolumi babaruti ma Gopado pai, ubai pai, teli e dunya. Bore di ma, ndogin gopin, e wendu benjol ma. Gopin binu ma fo hande, binim si alo di ti ma. Ndolo le lio, ndolo le lio. Dapa? Kodata mferi? Bata arseli. Arseli. Jangone ma? I. Arseli. Arseli. An wairi idem de? Buram udam, buram doro jangwe. An, a opi kam non. Ala, mopan, haju jiga. A, opi kam, a, ne do pata sehil mum. Ala, ne, ne do pata sehil mum konon ke. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Ah, jodin dorek. Ah, bismillah, bismillah. Ah, jodin dorek, bismillah, bismillah, jodin dorek. Ya, parmi biasa lesung. Eh. In, barat yang perlu. Mauduh, alhamdulillah. Ya, ilah, an, an, jodin amat jide. Gondong sang haju jiga, afamatan. Ulah, afaman, jodin yang jari. Jundi ala jun. Duwaj. An, kun. An, kun, nirak. Ada di jodin sana, demi jodin. Usumi jongo nahra e wuro ngo jeewa himbe be jeewa suhaabe ngartira e mabbe nge kaldira e mabbe jeewa ho ko bama woni ho jeewa yidde ene remplace do ha mali ahum pa ko wuro ngo misiko hay gote mabbe ala yam haaji mali himbe fof no gandi min ko mi dono bama lami wuro ngo ha fini may ngodo wuro ala fonno babam daranaaki ngodo wuro gonga ni na babam yahat le na won suk kono babam woni lamdu wurungo so babam woni jom wuro so babam natti yed hande ko min foti lomtaade babam kono babam aliou eden nangi wuro tan na wada ko wela en fodo non lamu han sikka mataw ko kalko jiida ko mbilew han himbe non jiida kal yomi dejju en tout cas daal ni hanni de hanni de ngodo wuro ko min foti lamade do sol ko min woni dona babam wallahi babam ala mo acci biddu gorko so na mino min maden min tane o galle mar wedda tagal hay gote mabbe ala yam haaju hay so mi sellani hay gote mabbe arta jewti kam babam aliou o mon do kuppi sukabe mako yam mino kon demba amunyan tan yew ko boyda munji ko fo ma men ne kete tan mo wiyani tuti hebata julde sa muñi tan ma heb ko jidda ho artir hakille ma o bada fir ngusa mi jo mango ko muñal tan sa muñana hebata ko jidda ho anani me muñal ha manje ma men no gasay sa muñi fodde rokketake tetet ay lamu ngudu ko mi foti lamadu wuro ngodo ko mi foti lamaddo ha jonde ma gasay tan kal ko gasata ala ala kal ko tongu teuf ma artale tetere jomum sa muñi tan ma benne alli tan ma mun ngudu anani atinno tan tinno dal fi anani e min ko dum wonno hala ko dum aduno xam do dum wonno koydam so Allah jabi tinno fi so Allah jabi mamod ko mbida ko kono babam aliou non ko tongu dasi fof ma arta tefer jomum non de pular yi ko bama ko baba moji anani tay jonde way wonde ko mbodemi ya men akku do anani bismillah akki mi yaran ko hi jaram ya suba benen jaram ya do sal jabi jomum mi dusma tamu ma ko Whoa!
Kecho urte kakaji nabe mum no way muste koparo dolelelio takiti munene nene yehi opi mana somai teke ile kati gukoko wan matete na bule chuka ko aduna e chatele koparo mera munu kosame nene dolelelio yumaya ti aduna dolelelio Amma yati aduna dololelio Teleduna aduna jangini ma Aduna jangini ma Enepa umare kita don Jejiti jomirano nanajewa Malpado wailu teko hotirako Sinogu sago marungu daijina bema Alo wadi foko pural Maide kota malala mofati dona lalural Minyaga ni mojame kisal Yalomu nine Kongol ngol gere de fof en ngati re jungo mok wadde non ngati dum allah en kamtinima yo allah yurmo ma yafo yo allah harnum al janna debbo mojjo non arti ha e cerno amdu masalan rendo ko mayde debbo kadi ko kelli faado gore men fof
yo jangu ko jangare ko so tawi de ko wawa yo wiide Allah ghafirlaha warhama kadi kabirali di ko nay sen kalti ri culminen joni non hade men duldem ene wodi no kewden wadde la gudde namde den holi gaddoro nyamale mokko bandiraabe julbe haruna jom galle mokko wi ene gatti nyamale mokko non bandiraabe mbatti hakkillaaji bismillah bismillah allahu akbar allahu akbar الله أكبر الله أكبر كي تشورتي كاكا جنابي نو اي مستي كوبارو دوليليو تاكي تيميني نيني يهيو بي مانا سوماي تيكي يلي كاتي كوكو كوان ماتتي نابولي چوكا كوا دونا اي چاتيلي كوبارو ميلا مونو كوسامي alhamdulillah en gardi en haado baawdo faati yo faati nyaago den allah yo wadde en mojjere mum kon ko e maabe julbe fof yo allah yurmo ma yafom yo allah haru aljan eliman no wiri ni tan bandiraabe onon fof on jettaama kadi on jaarnaama koni tan kadi neddo waawani bandum julɗo hono ma rutto e joomum yewna ɗum haa feewa I'm going to go to the hospital.
Ceerno wi bandiraɓe ɓe fof calminama. Ɓe juurama ɓe jettama. Ɓe juurama ɓe jettama. Eyyi kadi Allah yi golle mabɓe, Allah jarama ɓe jarama. O wi Allah yi golle moɗon, Allah jarama on jarama. Aduna non ko ni tan. O wi aduna non ko ni tan. Kala gaynudo. Kala gaynudo. Koko yahata. Koko yahata. Dum. Dum. Ko do tawden dum. Ko do tawden dum. Ko do ngoppaten. Ko do kadi ngoppaten dum. Kambe mbi kulli nafsin zaikatil maut. Kambe mbi kulli nafsin zaikatil maut. Kala tagado. Kala tagado. Mamed mai. Mamed no mai. Joni non. Joni non. Moni fo e men yo artir hagille mum. Moni fo e meden yo artir hagille hoore mum. Rutto e joomum. Rutto e joomum. Buri no badaton ni surtout ma non onon rewbe be. Buri no badaton ni surtout ma non onon rewbe be. Odo debbo duttido e joomum. O wi odo debbo duttido e joomum. O settanama ko mujj. O settanama mojjere makko kala. Ko neddo mo gandanda mana. Ko neddo gandanda hoore ma. Hono mum webani. Hono mudum webani odo jamanu hande. Gorko makko hande ko serte makko ko. Gorko makko hande ko serte makko ko. Debbo kam so mayi gorko mum setti may mum mojjere. Debbo kam so ruttima jom galle mum settinima dum mojjere. On kam ko aljanna tan fay. On de kam ko aljanna tan fay. Abu Guje, kumai, eskial, konang meriwinggal lo goral, gal goral meriwinggal, ko odo jinemi, wardimin, miyino ko wardemu, nyabte kumba, wadama gal lo, imu jibin dao, sa jibinimu, wante biem. Wone galle baade mi ala biddo gorko babagal babagal nam inde ñaanam ho jane su kumba kono hande ala ko buri mi hetsude
babira bi wuro ngo hay goto mankani kalto lemina ayen biddo wuro ngo galle kumbaye onno kumba yaade ko ciuha ko e mayde yurmininde kumba yaade kono an ha hande mi yiani mo ho adi ka ka mawdo wuro hande mi andani holno ngattimi ton gacce mawde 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 ngittumi ton du won ko addimi do yen mi wawa yaade jenes mi wawa yaade genale kumba wana majerma lidine ebe wonna ne mbondar mi wawa du kono babagal ko wonanno boni ko wonanno woni hatta ma yaade galle kumba en nyimba bertama neddo wayi werdo leydi wadi hen tinnaado mum ko sahano sehin mum gido mum wallahi mi wawa dum mi haali mi wawa hande de ham ko haala ma tan haali teto mi wawa haala mayde wuro he ada yetto dum so tawi a yettaahi ton wona non yira he ko wawno wonde e bernde ma fof ko wawnuda hande moftude e bernde ma yidde ma kumo fof hakkilin Allah gayni Allah henni to hanno ya yetto galle kumba en gummoda to jodi daado gussa mi jodi e ma min ko dum tawon ko jinni hen kani minnen hande mi anda fo hande hande ko gondumi hande sabu hande so mi lelimi danta gomi jodi tan wone yam e do gacce de gondumi hande mi anda fo hande to paal chaaje min endi hayeta de galme be hande e sikkani bor wa yetti yatto wawa ay sa wawa bitta hen nene na wada ho wawa itti hen nan na njaha kala jiti yimbe de a wawa ko ne yirata he non kono wana kumba mayi gila to jinno da dum gila da sa haare sam ada rew hen kumba jamma kumba nyalawma jon kam kumba maya fofti adde oro jinno joda joda li fitan mu maya kumba kumba wura e yalla haji mo dum kumbi Allah haji mo dum ko kanko Allah gayni o yahi hebbana da wa kanko kumba wonno kumba ma yi joni ka ma fo jamma kumba nyalaw mi aranga mi jodo mi woddito e mi anda fo kam
debbo moƴƴo hen sanki moɗo gonga gonga ko debbo moƴƴo gonga cikku min tan goto yaramo woodi min tan goto yaramo ceerno Abdoul uhuh o woni ham ñalande nami yejjitta gonga woni ñalawmo goto uhuh den hay gar ala do e galle wallahi wallahi ndukum andur fo holno mbadami sel ngagnmi kadi ñallunno wallahi boni padam jami hen ha galle mabbe ndetti mi jodi kalmi ko addi kam ko wadani hay say cadelo go nokki ho naati der fawru mo gonga nokki mar o nokki nebam o fo hen kalis o kam naw ja tupi ya tan na so fam anani majjer en bi neddo kande o nyomli majjer tiya wallahi gonga wadde nono setanam dum setanam ke en bay duna dem yalla yugo mom yakko amin yalla harum aljan amin mo lekay mo jabbom amin adu non adu bedam ya han dabo mojo de dabo mojo dabo mojo dabo labdu rid wallahi min duni mo amin amin min duni mo fi amin mo tan adu ko non wala benen benen der kan de pinu njuri ami duno on debbo mojo dabo labdu rid dabo jumoro dabo ballo dun debbo non Il lo che c'ho urte cagaj nabe mum no way muste coparo dole lelio takiti munene nene yehi opi mana somai teke